غَيْرِ ذَلِكَ مِمَّا تَعْتَقِدُونَ أَنَّكُمْ تَعْبُدُونَ اللَّهَ بِهِ جيابي الله ميدو واسوني نفسان فوكول الله جالي دو تدلو قولي الله مسوني ودني دواني نولاد ماكو مو الله ورسالة كنام دو ماكو الله مسوني ودني بانجي دو أمريون دوانا كيمو ووي ياون نتلين بي دواني الله ادواني نولادو بانانو حديري ون لوتو كيمو ووي yo renta ben lutobe umrore nulado umrore mako kanko nulado no tattawa pa bi fitina ko bo yangada nauka alla oneli nulado mako mo alla wadi salatu kinam do mako ngam wanginki dina o wi kanko alla bangido min jippini haromada innore ngam a wanginena yimbe dum ko jippina haromabe nden kanko mo alla wadi salatu kinam do mako o dalay hunde baddinore en hunde fuuni baddinore en abaddinore en alla ndelatana en bo sababu natuke aljanna koyna o wanginani ende o noddi en bo haro mare banano accay hunde ni woddinore en alla en ndelata bo sababu natuki yite koyna o wanginani en dum o rentini en bo dagato majum do holla do bolwadum dum ko filla daga Salman al Farisi no kanko o wi mushriki en be bi min mido yani so birawo modon do kanko ni annabijo o do andina won kala hunde fu hagini ganulado allamu allah wadi salatu wa kinam do mako o andini en hatta noy cenirten enoy nyamreten jardeten enoy dokkirten jabreten o solni en ha do tokki sunna mako ha kala dum ko jongo tirta be fiji jidina dum mawdum ko dum pamarum o rentini en bo fernuki haro dina waduki bidia haro dina haro pamarum ko mawdum o wi kanko mu allah war salatu kinam do mako milismini mon sunnam e sunna lunabe hakkilbe handitibe jogite do sunnaman be tuube do maka be gaggide jogite ka be sembe mi rentini on bo jontadi fiji ngam kala ko lati bidia fo dum majjere hadison gol holli do noni don haro dina sunna be bidia sunna kam kanjum woni dum ko lati dina nden dalila mo sharia dari ha do majum bidia bo ko luti bolwadum nden kanko nden kongol mako mo allah salatu ginam do mako o wi ko wi go mako ko moy huwi kugal umrore amin lataki do magal kangal ngal lornangal ngal jabatake do bodum dalila do noni allah o jabata daga to on mo rewiri mo be ko lati bidia fotantu yidum habbere ko dum julde ko dum sumaye ko dum jangde ko dum zikri ko dum soktu ko dum soktago ko dum sinnago allah ko dum sadaka ko dum du'a ko tanabol wadum dum ko lati dum dewal e kanko mu allah warsa kanko allah bangido o jaban bo daga o jaban ko lati sunnan lado mako mu allah warsa lado ginam do mako ban allah bangido wi no yettago ma Allah kam o jabanan hulobe Allah ko moy luti sunnan laado mo Allah war salatu kinam do mako himminanta ko mon o lata o kulowo Allah do banni kadi don do modon jiyabe Allah nokulon Allah mo sunne wodani njogiton sunnan laado mako mo Allah war salatu kinam do mako haro mobgal dewe modon haro kabbe modon e julde modon e sumaye modon e hijju modon e jangde modon e do'aji modon e tanabol wadum dum ko kapboton onon be on rewiri Allah be majum aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lis-sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd ayyuhal muslimun alaykum bi taqwallahi fi sirri wal alan wa alaykum an ta'lamu anna kullama tahtajuna ilayhi sawa'an min amri ad-dunya aw min amri al-akhirah تجدونه وتفوزون به في التمسك بالعقيدة الصحيحة واتباع سنته صلى الله عليه وسلم في العبادة ففي العقيدة الصحيحة واتباع سنته صلى الله عليه وسلم فلاح ونجاح وبركة وخير كثير كما أن في التمسك بالعقيدة الباطلة والبدع فشلا وشؤما وسوء عاقبة وعدم قبول وعلى هذا فعلى كل مسلم أن يهتم بمعرفة هذه سنة ليتمسك بها وهذه بدعة ليجتنبها ومما يستعان به في ذلك الإكثار من البحث في كتب العقيدة والسنة الصحيحة
والنظر فيما كان عليه الصحابة رضوان الله عليهم والتابعون وأتباعهم رحمهم الله وما كان عليه الأمة الإسلامية في القرون المفضلة فإن غالب البدع في الدين أحدث بعد هذه القرون ومن ذلك أن يعلم المسلم أين يأخذ دينه فقد جاء عن محمد بن سيرين في مقدمة صحيح مسلم أنه قال إن هذا العلم دين فانظروا أمن تأخذون دينكم ومما يعين على ذلك أيضا البحث عن الصحة قبل الأخذ والعمل ويكون ذلك بالأرض على الكتاب والسنة الصحيحة على فهم السلف الصالح ثم من أهم ما يعين على معرفة السنة والبدعة معرفة هذه القاعدة الأصولية وتطبيقها على وهي الأصل في العبادات البطلان حتى يقوم دليل على الأمر وعلى العمل والأصل في العقود والمعاملات الصحة حتى يقوم دليل على البطلان والتحريم وعلى هذا فما كان من العقود والمعاملات ونحوها يجوز لنا فعله إلا ما حرمه الشر وما كان من الدين والعبادات لا يجوز لنا فعله إلا ما أذن لنا النص فيه وبينه ويدل على ذلك قوله تعالى أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ومن ذلك أيضا الإكثار من الدعاء ليوفقه الله باتباع سنته صلى الله عليه وسلم فاتقوا الله عباد الله واتبعوا في دينكم ما كان حقا وسنة واجتنبوا ما يخالف ذلك قال صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل من يأبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم وفقنا لاتباع سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في عقائدنا وعباداتنا وفي شؤوننا كلها اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين واشف مرضانا مرضى المسلمين يا أرحم الراحمين ونن جلبه دوندوم ملسمين من كل الله هارو نسودي إنو وانجي دوندوم ونو أندون نوني كلا دمكو بوكتي دون هارو ماجون فوتان تويدي إبدي في دنيا كو في الآخرة on heb andum on tinoran be majun haro jogi titki aqida chaahika e tokku ki sunna mako mu Allah wa salatu kinam dum mako haro dewal don haro aqida chaahika e tokku ki sunnanu laado mu Allah wa salatu kinam dum mako tinaye e humtuki e baraka e khairu do banano woniri haro jogi titki aqida bonnika e bidiaji bo soinde humtuki e ngaptarako e halluki wattam Esu inde jabaniki do bannika di don do kala jullo fu no himmidora be anduki do dum sunna ngam o jogitaka do bo dum bidia ngam o luncita ndir ko walli torte be majum hedi bolwadum duddin ki widititki ha defte aqida defte tauhidi e sunna chaahika e laruki haro dum ko sahabo en be Allah yirdi wonno do majum etabiyen e tokkibe be Allah hinni e dum ko ummator islama lati hado majum ha der gide burnade ngam jali dum bidia jaro dinakam dum fuma jum dum jonti bawo gide de der bolwadum ha fahin no juldo anda toy o hosata dina mako hakika wari daga to muhammadun nusirin haro ha aran sahihu muslim o wi kanko o wi andal ngal dum dina ndare daga to moy kojoton dina modon e der dum ko wallata ha do buladum ha fahin wididitki do sahuki daga yeso jabuki e huti nirki bulwadum latan be fe inki dum ha do deftere e sunna cha deftere Allah e sunna cha hika do bo famu salafi bedi be salihin labbe den der burdudum himmidorago dum ko wallata ha do anduki sunna e bidia anduki qaida juma usulu jo odo e huti nirki qaida juman kanjum woni ko woni asli haro dewe kam wonnuki seeto dalila wari ha do umruki majum e do huuki dum ko woni asli haro kap haro kapotiralji e kudi diralji do bodum sahuki seeto dalila wari do wonnuki majum e to e do harmuki majum do banni kadi dum ko lati ibde kapotiralji hakkunde meden e kudi diral e ko nande maji daga nan en huuki ko dum mejum koyna ko sharia harmini
enum ko latib de dina e dewe bo daganta ko en huuki dum ko ina dum ko nassi dungani en haro majum wangini dum do holla do boladum ko ngol Allah wangido yelika do dani be kawti dirabe be shar'ani be ibde dina dum ko Allah dungay to majum na e der bolwadum ha fahin duddin ke waduki do'a ngam Allah fonda mo be tokki sunna mako mo Allah wadi salatu ginam do mako kule Allah jiabe Allah tokke haro dina modon dum ko lati gonga e sunna lunchite ko luti bolwadum nulado Allah mo Allah wadi salatu ginam do mako wi kala ummato ri amfunatan aljanna ko ina on musali wi ama moy on salata ya nulado Allah o wi mo do wan yamfunatan aljanna mo yeddi am bo haqiqa o sali ya Allah wadi salatu ginam haddo annabi jumadal mako sabo en mako ya Allah fondo amin betu ki sunna annabi jo mada mu Allah wadi salatu kinam do mako haro kabbe ji amin e haro dewe amin e haro shani ji amin ifumaji ya Allah min do moltore be fitina dagato fitinaji ko wangi be maji e ko suudi ya Allah ya fana min mayda min e maybe julbe nyawnda amin nyawbe min nyawbe julbe a jom alamji astaghfirullah al ali al azim al jabi Allah min do wasoni nafsa amfukulul Allah jalido teddudo kuli Allah musini wodani bangido ande noni kanko musini wodani haygi ga usul usul ni ha do woduki gendal hakunde teri dirabe o wi yende be mabbe be mbodenga bana no solniri ha do bolwadum mu Allah wal salatu kinam do mako be kongol mako o wi ngaso tire haro rewbe khairu e be kongol mako tata mu'mini jo gorko o wanya mu'mini jo debbo ngam to ni o wanyi dagato mako gikwol o yerdan dagato mako gikwol gongol fere ko tanamagol e be kongol mako ha fahin burdube mu'mini en timmiditki imana ko kam burdube be woduki gikku subabe modon dum subabe modon har rewbe modum en do banni kadi don do kala gorko fu no wona gendal hakkunde mako be debbo mako bana wonuki gikku e adilako e endam e himmi doraki be shani jima ko de fumaji banano woni ha do mako kanko debbo man bo no do wana gori ko o teddinamo hakigan lado Allah mo Allah wadi salatu wa kitnam do mako o sattini haro bolwadum o wi wondo mi latino mi umranno goto fu no sujidana goddo fere dami umranno debbo sujidana gorum islama umri no gendal lata islama umri no woduki gendal lata sanjo tirandum hakunde teri dirabe si kayno hawtade be bolwadum fu dudbe ibde meden be ngebi daranaki wonuki gendal hakunde mabbe be teri dirabe mabbe be addilta hakunde mabbe be himmi dorta ko be holtinki be e nyamnuki be e joinki be dodo dum fu majum lata bo hawtade be hallinki gikku e saatuki gikku man lati kadi burdum jaluki ngendam dam teri diram ngendam teri diral haro meden lati dum ngendam torra ngendam billa e torra ngam saatuki himmi doraki woduki gendal hakkunde teri dirabe kanyum dum lati der mas'alaji dinulado Allah mo Allah wadi salatu wa kinam dum akaw himmi dori be maji o wolwidi haro hijjore mako jabama dagato amrumnul ahwas Allah yerdomo o wi o nani annabi jumu Allah wa salatu wa kinam do mako no kanko o nani annabi jumu Allah wa salatu wa kinam do mako waru hijjore mako o do wi abawo o yetti Allah o manti do mako o manti Allah o siftiniri o wazi nden o wi fine nane ngaso tire haro rewbe khairu ngam kambe be noyetiago modon kambe be medon badahabe haro modon wala ko mardon dagato mabbe ko dum mejum ko luti bolwadum ay ko luti tegal koyna tanni on mo warani hallende ibde mabbe hallende wangunde koyna on mo warani hallende wangunde ibde mabbe toni be huwi bolwadum kam ndenka tajebe haro beite fiyebe pide bon del ko luti torroje toni be do wana ke on ndenkam ta dabite do mabbe lawol gongol fere fine nane do wodani mon do rawbe modon hakke do wodani rawbe modon do modon hakke ko woni hakke modon ha do mabbe tata be dungana go tata be dungana mo ngaydon haro be ite modon
tabe dungana mo gaydon harocu nata cuudi modon yewti day mabbe e fine nane ko woni hakke mabbe haado modon bo non bo non haro mabbe haro holtinkibe e nyamnukibe do banni kadi ko moy gorko e ko moy debbo o lismita ki dido deedo umroje o wonay gendal mako hakkone mako be so baajo mako o anda ndin kam kanko o nakisa imana kujo o tampa bokulol allajo o toni do botana on molati banni bo alla yangitan mo jarri boran mo be ko wanyata eno tora alla kisdam e jam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dham fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim la wa salatu wa salam ala rasulillah amma ba'd ayyuhal muslimun ittaqullaha ta'ala wa lam anna al islam qad ihtamma bil adl ihtimaman baligha qala ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamin bil qist shuhada'a lillah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talu aw turidu fa inna allaha kana bima ta'maluna khabira hadha ma amarna allahu ta'ala bih walakinna idha nazarna fi ahwalina najidu annana la nahtammu bil adl faqad ahmalnahu fi nisa'ina fasirna la na'dilu bainahun nurdi hadhihi fil ma'kali wal mashrabi wal maskani wal kiswati wan nafaqa wa jami'i shu'uniha wa nuskhitu hadhihi fiha kulliha kama ahmalna al adla fil intisari lil haqq wa nusrati al mazlum wal akhdh ala yadi al zalim fa inna al zalima wal mu'tadi idha kana minna walau zahara zulmu wa dallat alayhi qara'in fa innana natasadda lil mudafa'ati an wa nati bi ta'wilatin nasturu biha alayhi wa nuhawwilu biha al-haqqa batila wal batila haqqa wa nadfa'u ar-rusha fil mahakim li itlaqi sarahi aw li adami ilqa'i al-qabdi alayhi wa la natrukuhu ma'a al-bahth wat-tahqiq wal-hukm ma anna Allah ta'ala amarna bil adli walau ala anfusina wa hadha minna mimma akthara adh-dhalamata wal mu'tadina indana wa mimma jarrahum ala al-istimrari ala adh-dhulmi wal i'tida nas'alu Allah salamata wal afiya falaina an nattaqiya Allah ta'ala wa nuqima al-adla wa natruka adh-dhulm wa nusrata adh-dhalim wal mudafa'ata an fi jami'i shu'unina wa ahwalina fa inna hadha mimma yasluhu bihi ma fasada min ahwalina وما تستقيم به أمورنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم وقال أيضا إن الله ليملي للظالم فإذا أخذه لم يفلت ثم قرأ وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك اللهم إنا نسألك العدل وحسن الخلق ونعوذ بك من الظلم اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وعافنا وارزقنا اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم اغفر لموتانا موتى المسلمين واشف مرضانا مرضى المسلمين يا أرحم الراحمين onon julbe kule Allah bangido andenonu islama giga himmido ri be adila ko himmido raki pantuki Allah bangido wi ya onon nuddinbe late on daroribe be adila ko on sedobe gam Allah ko dalati hado nafsuji modon ko bo saro en e bandirabe toni o lati o jainitido ko talakajo Allah buri hanuki be mako ta tokke gidaade gam celon toni on sanji sedako ko on acci sedako man Allah o lati o andudo dum ko kowoton o kumpitido ko kowoton dodo dum ko Allah umri en to majum sikaino enen toni en dari haro yake jimeden en tawanno ni enen be en himmi dorta ko be adilako hakika en ge be adilako haro rewbe meden
en laati en addilta hakkunde maɓɓe, en yerdina o haro nyamande e yarande e suudu e holtinki e nafakka e mobgal shaaniiji maako. En tikkina o bo haro maaji ɗi fuu maaji, banu en ngeebiri adilaaku haro walluki goonga e walluki tooñaaɗo e nannguki haa dow junngo tooñiiɗo. To ni tooñiiɗo e ɓeytiiɗo o laati o ibde meeɗen ni, ko daa tooñannde maako wangi, qariinaaji holli dow tooñannde man, sey enen en fe'ana duñanaaki mo. En ngadda ta'wiiliiji ɗi en suddanta mo bee maaji, en ngaylitora bee maaji, goonga warta fewre, fewre bo warta goonga. En dokka risuwaaji har nokkuuje kiita ngam yoftuki mo, ko bo ngam soyde nannguki mo. En accidittaamo bee liñuki e tabitinki e kiita. Haqiiqa bo Allah ɓangiiɗo, umren adilaaku ko daa dow nafsuuji meeɗen. Ɗo ɗo ibde meeɗen ɗum ibde ɗum ko ɗuɗɗini tooñooɓe e ɓeetiiɓe haro meeɗen, ibde ɗum ko e ibde ɗum ko susɗiniɓe haa dow doogaago dow tooñannde e ɓeetaago e nutora Allah kisndam e jam. Ɗon dow meeɗen kulen Allah ɓangiiɗo, ndarnen adilaaku, ɗalen tooñannde e walluki tooñiiɗo e duñanaaki mo haro moɓgal shaaniiji meeɗen e yaakeeji meeɗen. Ngam ɗo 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 ɗon nder ko wo'inta ɗum ko wonni ibde yaakeeji meeɗen, ɗon nder ɗum ko wonni ibde yaakeeji meeɗen wooɗorta bee maajum e fiijiiji meeɗen ɓootora bee maajum. Nulaaɗo Allah mo Allah waɗi salaatu e kennam dow maako o wii, ndentee tooñannde, ngam tooñannde ɗum ñiɓe on ñannde darngal. Ndentee eeleende fantunde, ngam eeleende fantunde halki ɓen artuɓe on eftiniɓe, ɓe ndufi iyamji maɓɓe, ɓe ndaktini alhormaaji maɓɓe. E o wii haa fahin, Allah o ɗum muñana tooñiiɗo. Nden to ni o nanngi mo bo o teetortaamo, nden o janngi banni nanngande jawma. To ni o nanngi galluuje alhaalimaaji ɗe tooñiiɗe, nanngande maako ɗum nanngande nawnde saatunde. Ya Allah waɗu salaatu e kennam haa dow annabiijo maaɗa alen maako saabo en maako. Ya Allah rino min ñanngadema ñannde o mitinde jiyaaɓe ma. Ya Allah min ɗo tore adilaaku e wooɗuki gikku, min ɗo moltore tooñannde. Ya Allah yaafu amin, hinnu amin, handutu amin, yamɗin amin, risku amin. Ya Allah min ɗo moltore ibde fitinaaji ko wonngi ibde maaji e ko suuɗi. Ya Allah yaafan amin maayɓe amin e maayɓe julɓe, ñawndan amin ñawɓe amin e ñawɓe julɓe, a jaam mo alamji.